bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira moon hannde ko ñalawma alarba hawri ko 1 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 habaruji moon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓuuri moon ko toon to Washington guidorɗen ɗum noon no kanko gardiɗo FBI hono biyeteɗo Christopher Wray wi wonde ko jogorɗo oppude ligguey makko hade Donald Trump fuɗɗade laamu muɗum. Habaruji meɗen international ma nawa en toon to hakkude Mauritanie e Mali ene woni ko pelɓudere waɗi toon hono kamɓe armée malienne e kamɓe Wagner woni koɓe nanguino toon yimɓe hewɓe taw ko ɓuuri hen hewde ko Mauritanie naaɓe ko ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnide oɗo journal ma gaare datuji muɗum joni joni. يا آل بيت رسولنا لكم العلا ولكم عظيم البر والإحسان رسول ko jom kono siftoro tanum notirtoɗo seri Alhasan Salaman Haydara gorko mbo cilo kono guurɗu dowlaji denduɗi Amérique moƴƴo ƴoƴƴo guurduɗu kitabullah sunnu kono julɓi musibɓe mum yiɗɓe tanum jiɗori ɗum arduriɓe waɗandi ɗum ziyara e nder kala hitandi so oɗo saaha heedi no jogori wattude ñande nawgaso e 7 décembre 2024 kolol 14 ɓiwol e gerdugol ceerno men ceerno Amadou Dia imam Cincinnati Ohio e elmemeɓe hono mum kono nayi bebi wuro ngo no potorno taw Serifa Alhasan Salaman no waɗi e yeesol teddungal ziyaro halifu ahlu bayti en ciloñ ono Serif Mouhamadoul Amin Haydara kono no siftoro bammum miñum bammum tokoro mum giɗu mum ono Serif Alhasan Sidi Haydara e yeeso teddungal ahaba Serifa Alhasan Salaman tawi erdi worɓe mum ko Sekho Saw kono erdi rewɓe mum ko Sokhna Aissata Nafili no siftoro Astel Kebe mo ganduɗa woni cukkumum ahbaba feddi koninkoɓe daruniɓe Serifa Alhasan Salaman mbo wonani jomum julɓe gonano ɗum teddungal dasitaki rondete woni sababu sirif no teddunira dendagal ahlu bayti en dendagal seremɓe moƴƴuɓe sukaɓe mawɓe rewɓe wuro ngo no potorno kala tan julɗu no bisma e oɗo ziyara baɗowo nawgas e 7 décembre 2024 ñalawma noon yuɓɓinte ko toon to Clifton Mosquée adresse 3668 Clifton Ave Cincinnati Ohio 45 décembre fuɗɗoto ko sanga waktuji 11 sanga waktuji 10 hojumaji cabantati ko conférence o fuɗɗo wondude e mawludu nabi toon to salle de conférence mo ganduɗa adresse mum ko 11440 Sebring Drive Cincinnati Ohio 45240 seri wiyani hoore mum ko tanum ɓurɗu tana ɓuuri ko gongo ko ɗum ɓural kono ɓural ngal dadiringal ko jabde jaɓande ɓurnuɓe ɓurɗu ko ɓurɗu woni ɓeɗo yiɗɓe tanum ko julɓe ɓe yiɗi yiɗani jiɗi ɗum jiɗani ko juuɗe ɗiɗi ko ma cododirndar laaɓ jawwoto singleta Serifa Alhasan Salaman e jum suudu mum sohno Sarifata Rabi Atal Adawiya no bisumo dendagal rewɓe e worɓe Cincinnati Ohio dendagal julɓe. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbino e gardidi men ni habaruji meɗen guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon e ñalawma hono kanko biyeteɗo Christopher Wray ɗum noon ko kanko ardi FBI e o wucciti e yimɓe ɓe liggoto toon to FBI e o haali wi wonde ko jogorɗo démission ko jogorɗo yaltude ligguey makko wonde directeur FBI ɗum ɗo fof noon e wiide kadi jaydenkoɓe surtout ɓe CNN e kadi ko haali wi wonde ko tawde Donald Trump woni ƴefti neɗɗo déjà amo koko jogorɗo lumtindemo kanko joguino tan ko gueɗe ɗiɗi o wawi suɓade hen soit o démission guila Donald Trump arani walla kanko hoore makko fada ha Donald Trump ara Donald Trump koko jogonno segdemo ene wayno ɗum ɗo fof ko famde kadi kanko Chris Wray hono Donald Trump kañum hoore mum weltaki e makko surtout en ko sakkiri o e nder hitande ujunnaji 2023 hono kamɓe FBI ɓe mbawino yaade toon to galle makko gonɗo toon to Mar-a-Lago Florida e ɗum noon ko caggal nde département justice ñaguinoma kanko Donald Trump yo artir kayitaji ko kayitaji ɗi liggorino hadde makko perdude woteji hitande ujunnaji 2020 caggal kadi nde o sali ene wayno ko nde woni FBI nde nelda toon ƴeftoyi ɗiɗon kayitaji ɗum noon ko hunde nde Donald Trump kañum hoore mum weltaki en wi wonde ko kamɓe FBI ɓe gaari ɓe jani galle mum ene wayi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Christopher Wray omo heddono duuɓi 3 timminde mandat makko par ce que constitution mo États-Unis yamiri wonde ko kala nomaɗo FBI yo won ɗon kene wona duuɓi 10 wasde wonde tan e ligganade tan e président goto ɗum ɗo fof ko beele ne walla kadi hono oɗo goomu FBI wonde indépendant ji kala ko fati politique kono noon e wayno ko
tuggi Donald Trump kañum horum de gañi worteji tuggi kadi nde fuɗɗi ƴeftude formude ko wiyete gouvernement makko kanko suɓima déjà en hol gono FBI haysi ndo haalani kanko hoore makko Donald Trump wonde ko maw sek Christopher Wray o haali kan o wi wonde ko Kash Patel il faut ko wona ɗon kañum hoore mum kadi ko neɗɗo mo hooli yo ɗumin Kash Patel noon haali wi wonde FBI foti ko kala wonɓe toon ɓooyɓe toon kañumen fof poti ko ceekede mo neɗɗo yimɓe ɓe ngannduɗaa Donald Trump ene hooli ɗumen walla ene kañum koyemen ene mbawi liggudade Donald Trump lumtinel ɗum fof koye projet maɓɓe ko mbiyata 2025 donc ene wayni ko ɗum woni kanko Christopher Wray o ari hannde wi wonde ko démission o hadde Donald Trump fuɗɗade liggey muɗum ko wawi wonde fof ene wayni Donald Trump e réaction mo waɗi wi wonde ko démission ngol hono Christopher Wray hannde oɗo ñalawma ko ñalawma victoire wonande Amérique eyi ɗum noon kadi o wi ko Christopher Wray ko ardi FBI ko kañum yamiri walla ko kañum hoore mum jaɓi liggude département justice ɗiɗo goomuji ɗiɗi kaɓirgal contre kala mo weldani e laamu Joe Biden kanko Donald Trump o haali hen kadi o wi ko nde FBI ari galle makko toon Moralago e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ko wondi nde o jogorani yijjidde donc siftinde on tan hono kanko Christopher Wray ene wayni ko Donald Trump nomnoma e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi caggal nde kanko Donald Trump o nde o seeki gonnoɗo toon biyeteɗo James Comey ɗum noon James Comey ko kañum hoore mum ene wayni ko jeenoɗo walla ko jamirnoɗo enquête yo waɗe ko fate nde wiyete Russie naɓe mbawi wadde juuɗe mumen e élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom ɗum noon wasdemo weltade kanko Donald Trump ɗum woni o seeki biyeteɗo James Comey ko ɗum waɗi donc e nder mois de mai hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi kanko Donald Trump o waɗi ɗon hono Christopher Wray kanko président Joe Biden ko ari ko ene wayno o jamiri Christopher Wray yo continue liggey muɗum donc kanko Christopher Wray ha hande kadi tumnade kadi constitution ko yamiri fonno wonden ko ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi ko wawi wonde fof ɗum no ene wayni ko kanko Donald Trump o welti e oɗo ko yeehi o wi ɗum ɗon ko ma wallu hono Patel wonde directeur FBI donc ha hande ko fate démission ngol makko kanko Christopher Wray gardiɗo FBI ene wayni so tawi ƴeewama démocrate et républicain goto fof no réaction mum jiita goɗɗon so tawi ƴeewama hono kanko sénateur jeeyaɗo toon to Illinois biyeteɗo Dick Durbin démission ngol Wray ene wayno FBI ma dañ joni nadde dumunno kulɓiniɗo dumunno niɓɓiɗo hawnaki fitir muɗum janggo FBI koko jogori ɓeydade niɓɓidde ɗum noon ko kanko caggal nde o yetti Christopher Wray goɗɗo kadi kañum woni mawɗo agent ji FBI association biyeteɗo Nathalie Bara o yetti Christopher Wray o gardigo muɗum toon to FBI kattantagal ngal waɗen leydi ɗum noon ko kanko Nathalie ko debbo kanko haali ɗum Nathalie toujours ne haala wi wonde ko Wray ardima bureau temps uji mus taw ko liggey muɗum ko yo wallu leydi ndi ha jogo kisal muɗum sénateur goɗɗo biyeteɗo John Cornyn on ko républicain jeeya koye comité judiciaire to Sénat wonde ko démission ngol Wray ko décision ɓurɗo moƴƴude kono noon e wayno ko kanko sénateur o jeeya Texas o haali kadi o wi wonde ko Donald Trump felata FBI pour naati galle mumen o wi ɗum wona ko foti kanko gardiɗo kanko ministre toppitiɗo ko fate justice leydi ndi hono biyeteɗo Merrick Garland o wi wonde ko o yetti Wray no feewi surtout gardigo muɗum o wi wonde ko gardigo hon muɗum ala o wi wonde ene wayno ko kanko gardinoɗo FBI o liggudima e département justice pour wadde holko woni liggey mabɓe e nder leydi ndi ƴewde leydi ndi beele ne rewa lawol beele ne hissa e surtout kadi wawde dandude ko mbiyata haqqiji civil appliquede kadi loi leydi ndi tugnade constitution o wi kanko Merrick Garland o wi wonde ene wayno ko Wray ne jogui jettore makko ɓurɗo timmude e ɗum ɗo surtout kadi jettore kadi FBI yimɓe agent ji FBI ɓe fof e yimɓe kadi liggoroɓe FBI ɓe fof sibabude kanko hoore makko liggey ma waɗi e kadi ene wayno ko kanko Wray kadi o wi ene wayno ko Amérique naɓe fof leydi Amérique fof ene yettimo sibabude gardigo makko sénateur goɗɗo kadi ene wayno ko kañum hoore mum ko jeeyaɗo toon ko républicain biyeteɗo Kevin Cramer kanko hoore makko wi wonde ko ene wayno ko Wray démission ngol muɗum ko décision ɓurɗo rimɗude o wi ene wayno ko kanko Cramer kadi ko jeeyaɗo kadi koye ardiɓe républicain toon to Sénat o wi ene wayno jokkodiral hakkude Donald Trump e Wray bonni ko kamɓe FBI nde ɓe nelda toon to Moralago pour ƴeftude kayitaji o wi donc ene faami kanko tawde Donald Trump wonti président kañum wawa hankkadi hoolademo sibabude o yamiri kanko e neldude FBI toon to galle makko ɗum noon kanko Cramer ko républicain jeeya toon ko Dakota du Nord sénateur goɗɗo démocrate kañum biyeteɗo Peter Wells kañum hoore mum ene wayni ko wi wonde ko FBI donc ene wayni ko kala ko fati politique o foti ko yaltinde hen FBI o wi sikki wonde ɗum ɗo ko suno mawɗo wonande
yiyede wonde kanko gardinoɗo FBI omo yalta taw mandat makko timmani. Sénateur goɗɗo cakkiti on biyete Chuck Grassley kañum hoore mum ko goto e ɓurɓe mawnude sénateur uji toon de républicain o jeeya kanko ko comité judiciaire o wi wonde ko o haalde CNN rey démission gol muɗum ɗum kadi ko hunde moƴƴere wonande leydi ɗum noon kadi ene wayno kanko hoore makko o refti ko holko Donald Trump haali kanko o wi wonde ko ene wayno ko kanko o wotani no rey nde rey suɓete toon to Sénat nde o wi omo ɗaminno ma rey wadde ma waylu FBI o wi rey kañum hoore mum wi ko waɗi ɗum ko waylide FBI ene wayno ko kanko Grassley babude kanko rey jaɓi wonde FBI ene hutore contre kala mo ganduɗa ene hawrani laamu président Joe Biden ɗum ɗon ko réaction ngaji kamɓe républicain je démocrate en si babude démission ngol makko kanko Christopher Wray donc to banggue kanko biyeteɗo Kash Patel caggal de haala ka yalti wonde rey ko jogori démission to wi wonde komo jogui weltare no fewi e kadi hawnakima transition ɗo newade pour walludemo kanko hoore makko e ñalawma makko gadan pour parde kanko Kash Patel wontude directeur FBI o wi wadi kanko Kash Patel kadi o wi wadni ko sénateur uji ɗi foti ɗi foof tedduɓe ɓe teddinimo e kadi omo yiiɗi kadi kontinde kadi jogade hoolare hummade ɗiɗon sénateur uji e kamɓe kadi famdemo wonde ko hawnaki mo waɗa ligguey makko e kanko hoore makko kadi omo ɗamini toujours heɗade wajuji mabɓe e heɗade kadi ballodiral mabɓe pour wadde ligguey makko ɗum ɗo ko fof e wiide makko kanko Kash Patel artirde gonga toon to FBI e teddungal wonande FBI. Habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to New York ko ɗum noon ko tungnade kadi e ko CNN yaltino hono kanko nangaɗo toon to Pennsylvania hono kanko biyeteɗo Majone ene wayno oɗo saha joni kadi wonko yiita gueɗe goɗɗe toon to New York kadi ɗum noon koko fate peɗeli makko ko fate kadi fetelo mo hutorno ɗum ɗo fof yiitama wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa nde ɓe mbawi hutorade ko mbiyata ko évidence walla ko seedantagal wonde ko kanko waɗi bonande warde oɗo gardinoɗo compagnie assurance United Healthcare biyeteɗo Brian Thompson toon to New York ɓeɗo continue hande fadde jaabol ummade toon to Pennsylvania pour wonde kanko hoore makko artire toon to New York toon o ñaawete surtout ko fawete makko kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa bargol oɗo Brian Thompson. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. habaruji men international toon to frontiére Mauritanie e Mali tungnadi kadi ko radio France international haali dadiɓe mallinaɓe dadiɓe groupe mercenaire uji wiyete Wagner ɓe mbawi yande toon to frontiére gonɗo hakkude Mauritanie e Mali ɗum noon ko toon to wuuro wiyete Lagdaf tungnadi habaruji gumiɗi toon guila hanki ene wayno ko kamɓe mbawi nangude tuggi sappo e jeeɗiɗi ha yimɓe nogas ko ɓuuri hen hewde ko Mauritanie naɓe ɗum noon ene wayno ko oɗon nokku kadi gonɗo toon to surtout ene to wuuro nokku biyeteɗo Lagdaf ko frontiére mo ganduɗa laaɓani fewi teskita ni hay Mauritanie naɓe walla Mali naɓe ene mbawi rewde hen taw ganda kañumen goni koye Mauritanie walla goni koye Mali ko wawi wonde fof ene wayno ko tungnade habaruji gommiɗi toon ɓe mbawino dañde caɗele sibabude hono kamɓe Mali naɓe walla militaire uji mabɓe Mali e wonde walloɓe ɓe Wagner ɓe mbawi nadde toon e territoire Mauritanie laabi kewɗi ɗum noon en teskira e nder avril hitande ujunaji ɗi nogas nayyi kamɓe militaire uji Mali naɓe kadi e Wagner ɓe natini toon koɗo nokku takkiri kadi ɗo mbiyata Fassala koye hitande ujunaji ɗi nogas nayyi e oɗon saaha ɓe mbawino nanggude yimɓe nayo ɗum noon ko taw ko Mauritanie naɓe e caggal mum goppita nder lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi Mauritanie kadi kañum hoore mum wawino wullitade wi wonde ko toñanguiji no continue ne mbaɗa nde teskita wonde ko yimɓe hewɓe majji walla mbarama ɗum noon ko taw ko citoyen Mauritanie en toon to frontiére kunde Mauritanie e Mali e ɗum ɗon kadi nder oɗon saaha kadi ko kamɓe armée Mali en takkono oɗon saaha kono kamɓe ardiɓe laamu Mali ɓe mbawino yeddude ɗiɗon bonandeji ko commission waɗanoma hakkude mabɓe kamɓe Mauritanie e Mali pour enquêter ko fati ɗum ɗon e ɗum ɗon e wayno ko ɗum ɗon oɗon saaha kadi continue maslaha kono ko teskira tan e wayno ko kamɓe Wagner en e kamɓe forces armées maliennes eɓe continue toujours wadde opération ngaji mabɓe toon to frontiére kono mabɓe Mauritanie e ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe Mali naɓe e kamɓe kadi Wagner en ko oɗon nokku ko nokku yimɓe haɓeteɓe djihadiste en taw ko groupe ɓe mbiyata soutien à l'islam e o musulman mbiyata Jinin kadi ko groupe mo ganduɗa kañum hoore men jokkodiri Al Qaida e kadi e yimɓe woɗɓe haɓeteɓe kadi taw ko jeeyaɓe kadi mbiyata Azwad ko toon keewi sornade ɗum noon e nder ko sakkiti ko en hande 22h temps universel tungnade kadi ko radio France international haali Mauritanie naɓe nangunoɓe toon ɓe foof sibabude opération mo mbanno toon ene wayno goppitama gartirama toon to Mauritanie ni gouvernement Mauritanie donc source officielle ni kamɓe Mali ɓe kalani holko woni ko ɓen nanguirno e kadi holno goppira ha hande toon to Mauritanie ene wayno ko faari walla ko ɗaminare mawde ɗaminade wonde ko hono kanko oɗo biyeteɗo Issaqul Mouhtar gonnoɗo toon to Syrie mawon duuɓi sappo ene wayno ko affaire mum andaka kanko Issaq Mouhtar o liggottono ko équipe goto
biyete Sky News Arabia en wayno ɓe gonno toon koye wuro wiyeten ko Alep ɗum noon e wayno ko oɗon saaha ɓe mbaɗanno ko document ko fate a julde task document ji ɗi kadi ko hollude holno yimɓeɓe tampiri toon ɗum noon e oɗon saaha kanko Isaka Mokhtar wondino koye photographe goto jeeya toon to Liban biyeteɗo Samir Kasab en wonde chauffeur mabɓe sirinaji biyeteɗo Adnan Hadjaj en wayno ko oto mabɓe ko oɗon saaha kamɓe ɓeɗo foof en wayno ɓe majji donc andaka holɗo toɓe jeehi e andaka kadi hol nawɗoɓe en wayno ko ɗeɗo balɗe ɓennude tuggitande nde Bachar Assad laamu yen nde ha oɗo ñalawma jartino kamɓe Mauritanaɓe continue ñande fo ɗaminade hawnaki ko kanko mawo suppito so tawi mo wuuri holto wonno kadi toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji bindaɗi toon to Sénéweb hono kanko député biyeteɗo Ceerno Ali Sy o windi hande lettere wonde ko démissionni ittude hoore makko e wonde député toon assemblée mabɓe national kanko Ceerno Ali Sy noon e wayno ko o lomtino ko biyeteɗo Abbas Fall kañum hoɗum tawnenoma ɗum noon Ceerno Ali Sy kañum hoɗum ko comptable responsable Pastef toon to Mermoz ko yontere ɓennude nde kanko hoore makko o installeno pour wonde député tugnadi kadi e article uji mbiyata L29 ko article uji goñi sibabude koye mumen kanko Barthélémy Dias o seeka e poste makko député e ɗum noon ne wayno ko ɗum ɗon ruttini hono oɗo saji joni hono kanko Ceerno Ali Sy sibabude woni kañum hoore mum ene wayno condonoma ene woni lebbitati tawde haala ka heewi toon to médias sociaux ji tugnadi kadi no ko haalira hono cour suprême mo Sénégal wawino salade appel makko waɗano e ɗum noon e wiide wonde ko kanko Ceerno Ali Sy condamnation makko pour lebbi tati taw ko lebbi tati ɗi ene gonde sursis taw kadi o condamna ko fate en wasdemo hoolede donc ene wayno ko sibabude oɗon condamnation Ceerno Ali Sy kañum hoɗum daɗani e ɗeɗo caɗele gonɗe toon to Sénégal ko ɗum waɗi donc sibabude article mabɓe mbiyata 29 et 30 biɗo wonde ko kala condamnaɗo wasde hoolede ko mbiyata abus de confiance condamnama kene ɓuura lewru haysino jogui sursis walla ala sursis alay saago wawata wonde toon to député donc ene wayno ko hadde oɗo décision yettade toon to assemblée kanko Ceerno Ali Sy ene wayno kañum hoore mum lomtinoɗo noɓe mbini Abbas Fall ene wayno démissionni poste makko député toon to assemblée nationale kanko noon ko député Pastef wonno hande toon to Sénégal hono kanko premier ministre Ousmane Sonko o wawi jaɓɓade toon to bureau makko no biyeteɗo Amadou Hat noon ko candidat pour yo arde banque africaine de développement candidature muɗum kadi hono kanko gardiɗo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye o wawi kadi kanko hoore makko rimɗini ɗum ma won jonti ɗiɗi ɓennuɗe ɗum noon ene wayno ko kanko Amadou Hat kadi o ari toon to bureau makko kanko Ousmane Sonko ɓe gossodiri gueɗe kewɗe ko fate surtout henna hol kanko ko ɗamini wadde surtout henna so tawi o ardima banque africaine de développement siftini ɗon tan kanko Amadou Had o meeɗi won kanko hoore makko meeɗi jogade poste uji ko wayno ministre économie coopération et plan e ɗum noon koye laamu Macky Sall wonno donc ene wayno ɗum ɗo fof sibabude support mabɓe kamɓe ardiɓe leydi Sénégal oɗo saaha joni ɓe jogani pour candidature makko kanko Amadou Had o wawi kanko hoore makko haaldude Ousmane Sonko yettude kadi président Bassirou Diomaye Faye yettude Ousmane Sonko yettude kadi gouvernement leydi Sénégal fof surtout en support mo waɗanimo pour walludemo kanko hoore makko arde banque africaine de développement toon to Niger tugnade hande radio France international en wayno ko pelɓugel bongal waɗi toon to no département to Terra ɗum noon waɗi ko talata sappo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ɗum noon tugnade hande noɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗon nokkuji ne waɗi jeere nde ne heewi yimɓe aroɓe on oɗon saaha kono en wayno ko eɓe keewi kamɓe militaire uji gonɗi toon ɗi henne rende oɗon nokku par ce que ɓe gandi yimɓe haɓeteɓe jihadiste en en keewi toɓɓude ñalawmaji nde jeygu ɓurata waɗede e ɗiɗon nokkuji ko ɗum waɗi noon en wayno ko tugnade hande habaruji ɗi radio France international koɓe tinani ɓe matani tan tawde fuɗɗima hirde hono kamɓe jihadiste en ɓe gari koye motoji eɓe keewi no feewi e kamɓe ɓurno hewde oɗon saaha e militaire uji gonɗon toon ɗiɗo ɓe encercle jeere nde henne tugnade hande habaruji ɗi radio France international ɓe mbawi warde ko famɗi foof ken wona 49 soldat ɓe mbawi kadi warde ken wona 55 taw ko civil en ɗum noon ko pellodiral bongal tugnade hande habaruji ɗi radio France international hay goto e groupe aji ɗiɗo kaɓete toon ɗi revendicani ko kañum waɗi kono en wayno ko ɓe gari ko toon to nokku gonɗo frontiére hakkude Niger Burkina Faso e Mali ko mo ganduɗa en anda ko état islamique kañum waɗata toon toujours bonandeji baɗini en
ko jannugo hon muɗum meeɗan wadde tungnade noɓe kaali e libbi jeegom ɓennuɗi toon to Niger. Toon to Côte d'Ivoire e tungnade kadi e habaruji gommiriɗi toon to Seneweb ene woni ko kanko biyeteɗo Blé Goudé, ɗum noon koye neɗɗo no ganduɗa jeenoɗo e yimɓe ñaawaɓe nangunoɓe kadi ko taw ko cour pénal international ñawno ɗumen fitinaji bannoɗi toon to Côte d'Ivoire e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ha hitande ujunnaji sappo e goho. ɗum noon ko nde kamɓe ɓeeɗo enne kadi lundinoɓe ɗe ɓe ceelino hono gañugol no kanko Alassane Ouattara o élection ngaji bannoɗi toon komo ñaagui hono président Alassane Ouattara yo yaafomo pour beele kanko hoore makko wawa présentade e woteji baɗɗoji e octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi. Donc o wi wonde ko kanko wiide représente de jeunesse makko o yiiɗa wonde ko haɗede ndeɗon nafoore kanko Charles Blé Goudé kanko noon yaara joni ko duuɓi 52 siftinde on tan ko cour pénal international ene wayno ko ñaayinomo kanko Charles Blé Goudé o ene wayno ko tawino wonde ko kanko hoore makko e gueɗe ɗe bannoɗe toon ɗe kanko hoore makko wona fautif. ɗeɗon caɗele bannoɗe noon tugui hitande ujunnaji sappo ha hitande ujunnaji sappo e goho waɗino ken wona ujunnaji tati neɗɗo maayiɗo hen. Donc wawi wonde fof ene wayno ko haysindo cour pénal international yaafinomomo walla ene wandi ko toon to Côte d'Ivoire o ñawanamo kanko ma sokke duuɓi nogas ko wawi wonde fof artino hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kono ene wayno ko ala foof amnesty baɗanoɗo e makko e wiide makko noon saabu Laurent Gbagbo kañum hoore mum ñawanoɗo toon to cour pénal international wiya wonde ko wona guilty coupable kañum hoore mum ene wayno ko yaafanomo toon to Côte d'Ivoire e kadi hono gonnoɗo joom suudu makko Laurent Gbagbo biyeteɗo Simon Ehivette Gbagbo kañum hoore mum yaafanomo hitande ujunnaji sappo e jeetati ɓeɗo fof tawde mbawi présentade kanko hoore makko mo yiiɗi présentade ɗum noon o ñaagui Alassane Ouattara yo yaafo ko wawi wonde fof Alassane Ouattara ha hande haalani kañum hoore mum ni est ce que ne jogori wonde candidat e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi kono noon kadi jaabaki so tawi kañum hoore mum ene jogo yaafade mo kanko Blé Goudé. E ñalawma hono kamɓe fédération international de football mbiyata FIFA ene wayno ɓe mbawi ƴeftude décision pour rokkude hono kamɓe Arabie Saoudi wonde hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe tati e nayyi kamɓe hoore ma yoɓe jabbo coupe jaafoɗon yoɓe jabbo coupe du monde taw komo worɓe ko Arabie Saoudi tan kañum tan wonno candidat pour hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe tati e nayyi. ɗum noon e wayno nomede kamɓe Arabie Saoudi FIFA rokkudeɓe wonde yoɓe jabbo hono ɗon yoɓe jabbo coupe du monde won yimɓe hewɓe lundiɓe ɗum ɗon surtout yimɓe ɓe ganduɗa kañumen koyemen mbi ene gonɗini wonde ko haqqinema de respectaka toon to Arabie Saoudi. tumnade fedde wotere international mbiyata collective right group ɓe mbi wonde ko FIFA décision mo ƴefti ko décision mo ala ko décision mo yadani e miijo no fewi ɗum noon yamirde Arabie Saoudi kañum hoore mum yo jabbo taw Arabie Saoudi rokkani kañum hoore mum assurance wonde ko gueɗe kewɗe ko fate en haqqi innama ade ma respecte toon haade ɗum ɗon e tugnade kadi hande kamɓe FIFA no ɓe mbi wonde ko jabde wonde Arabie Saoudi ne jabbo e hitande ujunnaji e capantati nayyi ɗum no firti wonde ko hawnaki kadi ma wallu hono Arabie Saoudi ɓeydade yawnude changement ji surtout changement ji ko fate en rokkude liberté en liberté ji kewɗi e surtout kadi respectude droit ji rewɓe ɗum ɗo kadi ko tugnade e famamum makko kanko biyeteɗo Infantino ɗum Infantino noon e wayno ko gardiɗo commission ko fate en walla wodde ko fate en FIFA no hari wi wonde ko ɗamini wonde ko sibabu nde ɗaɓɓande hono kanko Prince Mohammed Salman hawnaki garantie ji ɗi rokkiɓe kadi mbi wonde ko ki hadde ɗum ɗon yontude hitande ujunnaji ɗiɗi e capantati nayyi hawnaki gueɗe kewɗe ma mbayloto Arabie Saoudite. Donc ko jiiɗa e ɗum ɗon e nder coupe du monde komo hitande ujunnaji ɗiɗi e capantati leyɗele jeegom jogori jaɓɓa ɗum noon ko jeeya hen Espagne Portugal Maroc ene jeeya hen kadi e Argentine Paraguay e Uruguay ɗeɗo leyɗele jeegom woni jaɓɓotoɓe coupe du monde hitande ujunnaji ɗiɗi e capantati ɗum noon firti wonde ko leydi foof ma jogo ken woni temedere e matchuji nayyi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde e oɗon ñalawma alarba 1 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi yen mbaale jaam ha jaam kadi so Allah jaaɓima en gartu ko musidɗo mon Amadou Touré halduno e mon on jarama.